en dañiri ne en goworani dañirde nyalawmo puddugol men Allah addi hen mojjo bil mojjo bi mojjo tanum mojjo gide men sehil men cerna Ibrahim baatu ci lañ woowani wadde be kewi arde koy timmoore de kon be kewani arde fuddode de eden jaarnamo eden jattamo burdi 2024 do dudal bokki jawe do dudal men do kala burdi bado wo eden kewi teddinirde dum goto e jiyabe Allah ne puddiden puddiden ko ciarno Ahmad Jack dewniden hen ciarno Modi rahmatullahi alayhi dewniden hen ciarno Ali Ja ngartiden ciarno Ahmad Jack dewniden hen ciarno Abbas Daraman sakiti ko ciarno Ahmad Jack biedo fof kala hen gotni innirde taw natti wonde aduna he kono fodde darne mabbe e dudal ngal e do wuji mabbe hen e ballal mabbe hen dudal ngal teddiniribe kala hitani woda teddinirado mo hikko onon yettoje wodani Allah mo wuri omo hisi omo esago mako ko goto e mo ganduda so wayama no wayani omo jeya hen omo golli hen ko heewi omo moƴƴini hen ko heewi woni ciyarno Mahmoud Diack to Tamba ko ciyarno men ko jinnaɗo men ko sehil meɗen ko kaw meɗen no jiidiri e baba ni ko nen o jiidiri e nene makko to woni baba makko fof o wonat ɗon kaw makko fodde ko tampi e mabɓe gilay cukagu mabɓe ha jangde mabɓe ha ɗo yettiɗo yettiɗo burdi hikko o kanko teddinirteɗe ɗum inchallahu taala sen teddini neɗɗo burdi noon kala jamma eɗen mbaɗa e makko yewtere so famɗi mintaji sappo ina wawi ɓurdi ɗum kaalen moƴƴereji gonɗi e makko e julɓe ɗe naftorto moƴƴere haaldete e neɗɗo ha yimɓe heeɗiɓe ɓe mbawa ñambudi ɗum mbawa naftorade ɗum hono nde moƴƴere wonde e sallallahu alayhi wa sallam no yewtirte e nduɗo lewru ni waɗirte ko Allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana Allah wi noon eɗen jogui ñamtinorgal moƴƴal to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam neɗɗo ñamtinde komo andi ɗum waɗi so lewru ndu ari kaalen moƴƴereji jikkuji sallallahu alayhi wa sallam wona fof dañi jangude wontan dañi jangude woni dañan jangude janguɓeɓe kaalana ɓe ñangani ɓe ni nelaɗo wonirno moƴƴo ko muñowo ko kaare siro ko ballo ko gando ko dewowo Allah eko nandi hen eko nandi hen ko nanne kadi kala moƴƴo jogui ko jikkuji nelaɗo ɗin jikkuji noon siɗi kalamu enen foof ɗettoɗen ñamben kanji foof sen mbawa kam woto donken hen ñambudi hay sinno ko jikku goto inchallahu taala jewte fewde ceerno Mahmoud Diack to Tamba ko janggo fuɗɗoto enen noon burde men ko balɗe joyyi ñande foof mbaɗen dame ɗiɗi sen gasni piren burdi ko kattanɗen sen gasni jewten emo teddinirɗen burdi 2024 won ceerno Mahmoud Diack to Tamba kaalen e makko fodde moƴƴereji ɗi Allah waɗi e makko fodde ko darani diine o ko fodde ko darani julɓe ko
sudum halama fof men nan fof enen fof ma en nan gote men fof gote e men fof yaw ko ala e mum yaw ko ala e mum ko hala e makko ko hala e makko eto eto belma dum woni e makko belma dum woni e mum yo Allah jaban en yo Allah jaban en dewal Allah ngal dewal Allah ngal kala ko golla hen kala ko golla hen to jawdi mum to jawdi mum to dewal mum Allah to dewal mum Allah to zikru mum to jewti mum majj to jewti mum majj fof yo Allah jaban fof yo Allah jaban en sen gasni burdi o ibrahima bani jogi kongol cierno ibrahima bani jogi kongol ko fatno wonde firo burdi ko fatno wonde firo burdi ko wona kongol makko wona kongol makko on saha sen gasni duwaden allahumma salli ala rasulillahi